Assalamu alaikum. Bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓɓiyankoɓe ɓeya Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañata e kala saaha huccide e moon noon kadi min dañiri weltare e oɗo subaka alarba hande koyɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde konon manama e jettoɗe seeɗen ɓe min jettaka e laalgotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof oɗon borosa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal hono subaka fo wiɗon jokke wadde abonné jokke wadde partagé vidéo ji Pindi TV kono kadi jokke ɓenninde information goto fo wawa ruttade waɗa abonné e Pindi TV 100 000 abonné min namdi oɗo joni mbaɗen feere jettoɗen toon walla birtoɗen ɗum ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hannde ene jeeya ko ɓuuri tengtude jayndeli min ɗi konngodi wonɓe FMI faade e gardiɗo leydi meɗen Sénégal kono kadi e banggue dawrugol ko ɓuuri hen jojjude ine jeeya tan konngodi Ousmane Sonko suuti e tan konngodi Mimi Touré ganduɗa kankone o jaabima ɗum Ousmane Sonko koye ɗin konngodi tigui ndewe tan udditen ruɓɓindu jayndeli meɗen e jayndel laase oɗo subaka hande ɓeɓe ganda kamɓe goni FMI ardiɓe ɗum ɓe darima kay gam wiide aɓe poɓɓi kelle président meɗen leydi Sénégal président Macky Sall ɗum ɗon e wiide mabɓe tan ko neɗɗo mo ganduɗa oɗo saaha darde muɗum kay eto banggal gartam leydi meɗen ɗum ɗon woni ko ganda ɓe jiiɗum kono kadi darde makko koyɗe makko tiɗɗe ɓe jiiɗum tigui ɗum ɗon noon woni konngudi mabɓe konngudi goɗɗo kay ina tawe hen woni Ousmane Sonko ko wi tan kala ko ganda dañi ko tan gardiɗo leydi waɗi ɗum Mimi Touré wi ɓe jaɓani ɗiɗon konngodi hay lawol gotol ɓe mbi liste mo yeewi askan wi wanno tan déposé koko waɗa rejeté e oɗo saaha ɗum noon garen e jayde quotidien le quotidien kañum noon dawri tan ko wiide yeewi woni ko orge mana yeewi jeeyaka ya fijirde nde yeewi askan wi noon oɗo saaha wi tan ko direction générale de mo ganda kañum jogui banggue sungole nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon ko baddo rejeté liste départemental mo yeewi askan wi mo Dakar ɓe mbi saabi ɗum ko faye banggal parité ɓe mbaɗani ɗum respecté ɗum noon saabi tan hande ha lumbi Barthélémy Dias e nder gaska ɗum woni konngodi mabɓe Ousmane Sonko noon o wi Khalifa Sall e Déthié Fall hajuji mabɓe ngala hen ɗum noon koye jayde quotidien le quotidien woni ɓe mbi noon ɓe dañi 24 heures gam yaade tan e wadde recours mabɓe e conseil constitutionnel te ɗum ɗon ɓe goppata ɗum caggal maɓe jaa hen no hannirta ni garen e jayde les échos jayde les échos e oɗo subaka alarba hande wi tan ko liste yeewi askan wi mo Dakar noon koko riwta salama kay ɓe mbi Déthié Fall noon ɗo ɗo saaha laɓɓinama ha laaɓi sinno ko guppal wiye laaɓi ceer natti heddade tâche laɓɓinimo noon ko Ousmane Sonko ɓe mbi Cheikh Tidiane Youm kañum noon addi tan ko konngudi muɗum wiide Déthié Fall kañum haaji muɗum ala hen sabone tawa oɗo ko kewno toon to ganda woni to DG to ɓe mbi Ousmane Sonko kay kañum yane dow DG woni direction générale mo tan sungoli ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi kono kadi o tan wi Khalifa Sall ala ko waɗi hen kono kala ko ganda o ƴetti ɗum tan woni ko ɓatete ɓe ɓati ɗum koye dow président Macky Sall e wondiɓe muɗum kono wondiɓe makko kamɓene ɓe darima ɓe mbi ñett ɗiɗo konngudi kay ɓe jaɓata ɗum hay lawol gotol saabu koko ganda Ousmane Sonko saaha foof noddata jaam ko noon tigui jayde Vox Populi jokkiri kanko Mimi Touré o wi tan ko mo ganda kanko woni président Ousmane Sonko konngudi o sutata ɗi ala ɗo fawi ɗum wiide kala ko ƴetti o faway dow mabɓe so liste mabɓe kay waɗi forclos koye mabɓe tigui woni kono wona e goɗɗo kono kadi bone mo noddata fanude nume dow sukaɓe ɓe walla wiide sukaɓe yo jaltu kaɓa ɗum ɗon yo sukaɓe calo ɗum saabu ɓesgu makko woppata ɗum ko nder galle makko yaltina ɓesgu janandu kanko noon Ousmane Sonko ha joni tan konngudi makko e Vox Populi ɓe mbi ko o holliti doole makko tan gam tan yidde liste mo Benno Bokk liste mo ganda kañum woni yeewi askan wi ɓenna mana liste mo Dakar o ɗum noon garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi Ousmane Sonko woni tête de liste ɗum ɗon jaɓama tigui kono noon
yeewi askan wi mo Dakar koko sala ɗum woni konngudi ganduɗa nane jayde quotidien le quotidien e goɗɗum ko ganduɗa nani hen kay yimɓe nayo wasɓe fittani mumen e ladde ganduɗa huɓɓi ɗum noon addi tan caɗele kewɗe ɗum noon ɓe mbi wonɓe ganduɗa kay mbasi en fittali mumen kono noon wonko faye baali baye ko way noon kamɓene mbasi hen pittali mumen e ɗum ko ganduɗa kay woni nguɗo cumu musgu dañgu. Garen e jayde l'observateur kañum ari tan ko ha joni hakkude yeewi askan wi e Benno Bokk Yakar ɓe mbi noon tedde lissuji ɗiɗɗi noon kaali walla mbiyen kuccodiral mumen gadanal dañi saabu nde Ousmane Sonko waɗi déclaration muɗum ha Paris ko nden Mimi Touré kañum ne hucciti e saktoɓe kabaruji e holliddeɓe tan kamɓe ɗo ɓe dari ɗo ɓe gummata ko ɗon te kala ko yane dow mabɓe kamɓe yeewi askan wi ko kamɓe pawi ɗum e dow mabɓe ɓe mbi kay goɗɗo mo ganduɗa wonko yani e dow mum kay woni oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Gana Idrissa Gana Gueye kanko noon caggal nde ganduɗa o tan fettani e match oɗon dañnoɗo gam aɓe dokka doole banggal debbate gorkate e aduna wo ɗum noon woni ko ganduɗa kamɓe tun to France aɓe ñiŋa e fodde bone aɓe pawa e dow makko ɗum noon hay gardiɗo leydi meɗen Sénégal kañum wi tan ko nene caggal Idrissa Gana Gueye yoɓe dokku wune ko woni ko. Garen ha joni tan e banggal témoignage uji ganduɗa watteɓe agressé ne mbaɗi ɗum e nder jayde l'observateur kamɓe kay wonne mabɓe biɗo kañum saaha foof wayanno ni jotto ine tina paaka oɗon mo ganduɗa fawanoma e less goddol makko. Garen e jayde libération ɓe mbi tan jayde enquête mo ganduɗa direction paaɗo tan e banggue ko fayi e tan cybercriminalité holliri ɗum noon ko enregistrement ji ganduɗa waɗama koye YouTube fawa ɗum noon woni konnguɗi ñadɗi ƴettiraɗi pawa e Seydina Limamou Laye e banggue nde appel o daño ɗon ko nden ɗi konnguɗi tigui sara e nder leydi ndi ha saabi woni hen mabɓe kay biyeteɗo Hamidou Camara kañum ɓuri andirede koye Abou Jamil e Cheikh Tidiane Gueye kañum ko alias Abdou Ibrahima wiyete kanko jeeyi tan chaîne YouTube oɗon biyeteɗo Darou Sunna TV kamɓe noon pawno kay ɗum ɗiɗon konngudi e wiyete ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni yoonu aljanna ɓe mbi noon ɗiɗon konngudi ko kamɓe itti ɗum tigui e groupe WhatsApp o ɓe cari ɗum e nder aduna ha saabi tan kamɓe wonɓe walla mbiyen gardiɗo layenaji oɗo saaha waɗi tigui porte plainte ha cuutuɗo ɗiɗon konngudi woni oustas Mame Gor Ndiaye kañum noon oɗo saaha nani tan woni e biyeteɗo Modou Fall kamɓene amani tan sous mandat de dépôt oɗo saaha sous contrôle judiciaire mana lawol nani fawe makko jungo ina fada noon ɗeɗo gueɗe leera ha joni tan ɓe garti konngudi Ousmane Sonko addi e tan ko ganduɗa waɗi ɗum woni wiide force ma liste mo Dakar o jaaɓe ɗum noon kanko Mimi Touré konngudi mo ha joni jayde libération wiidemo koɓe noddi foof maɓe notoɓe. Garene Dakar Times e konngudi o biyeteɗo Abdallah Siddi Diorko Deyi kanko noon komo ganduɗa kay kanko ni représentant mo Front Nation de la nation pour la démocratie la justice au Tchad toon to diwan mo Tchad to banggal ngal ɗon ko kanko totta ɗum ɗo joni noon o darima gam wiide tan toon to diwan mo Tchad to kay ɓe dari ko gam darade walla tan yaade koyɗe jaam e nder leydi ndi ɗon noɓe mbatta haaɓe kepta place mabɓe e nder aduna kono kadi noɓe mbatta ha poɗodire ɗe ummo toon ɗum woni koyɗe makko kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Abdallah Siddi ɗum ɗon noon woni tan ko woni e nder jayde Dakar Times konngudi goɗɗo kadi nenen woni Thiandella Fall kanko noon o wi tan ko caggal nde ganduɗa won ko ganduɗa fake news image uji kolliraɗi gam tan gendarmerie ne tan nanggui wone hen yimɓe walla ko way noon haɗataɓe kamɓe wadde liggey mabɓe no hannirta ni. Garene jayde Stade kañum uddata damal kay ko Idrissa Gana Gueye e ko yani dow makko toon to diwan mo France to kanko oɗo ɓiɗɗo Sénégal noon ɓiɗo ñett o jeeyatake hay lawol gotol kay e ko fayi banggal debbati gorkati wiide ina sutanaɓe drapeau mabɓe walla ina jogo drapeau mabɓe ɗum o jaɓantaɓe ɗum hay lawol gotol ɗum ɗon noon e wiide mabɓe kanko
fo nawi mo toon ko football kono wana kay bornade walla nangande woni hene gueɗe e nder aduna o ɗum tigi goɗɗum nani hen e banggal final conférence ouest ɗum noon ko match numéro 1 ko 1h du matin dañata Golden State ɗum noon e Dallas ɗum foti dañde woni match mo ganduɗa ko match mawɗo paɗeteɗo derby kay nani hakkude AGEL e Génération Foot oɗon match ne ina foti dañde ina faɗe koye 8e de finale coupe du Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe wonno komin gaddanno on ko ɓuuri tengtude e banggal tan jurdoji meɗen walla jayndeli meɗen oɗo subaka en mbatta sona uddidde e ɓoore wonde ko arde haalde banggal fait divers walla gueɗe rendo meɗen noon e oɗo subaka hande diwata ko yene Idrissa Gana Gueye ko woni ɓiɗɗo Sénégal gonɗo toon to diwan mo France plus précisément to Paris Saint-Germain ko toon fettata oɗon club kanko noon oɗo ɓiɗɗo Sénégal ene anda rawane ande match waɗa gam tan ɓeydende doole banggal debbate gorkati kanko ko darinoɗo nden brassard uji tan ɓe tottano ɗiɗon brassard uji o wi o haɓɓata ɗum gam tan fettude saabu wona ɗum addimo toon ngol ɗo lawol mbeɗani ɓe mbiya ndewene stratégie goɗɗo tawde ɓe mbiyanoma yoɓe kabbo brassard woni kanko woni Abdou Diallo ɓe cali ɗum yen sen mbaɗi e mayoji ɗi noɓe mbayi rewde fof maɓe ɓorno ɗum gollal ɓe mbaɗi ɗum floqué e mayoji e hoore muɗum o wi kanko o watta football e match oɗon woni wadde tan ɓeydande doole banggal debbati gorkati e aduna o ɗum ɗon noon surti haala toon to diwan o France to haala hewka surti hen wonɓe dilloɓe e banggal politique ɓe ganduɗa kamɓe goni dilloɓe e banggal sport ha tengti ɓe ganduɗa kamɓe dillata e banggal debbati gorkati yen kamɓe ɓen ganduɗa ko ɗum ɓuuri memde kamɓe fof noon ɓe ñiiri ɓe paaya oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal kono noon Sénégal fof dari kamɓene ɓe mbi abine caggal makko ɓe goppatamo caggal hay lawol gotol ɗoɓe noddimol ɗoɓe paade makko fof mawo yaade askan makko woni leydi makko Sénégal saabu hande haare o haɓata nde ko haare ganduɗa o tawi ɗum ɗo e nder leydi ndi Sénégal ko haare ganduɗa hande gardiɗo leydi ndi woni président de la république woppitanimo hen caggal saabu yiyama e page Facebook makko o holliti amane caggal makko e kadi ɗum ko ganduɗa ko kañum woni kadi e banggal gongal o holliti kadi kanko hay kal yoɓe mbat respecté banggal diine oɗo ɓiɗɗo gorko e kadi ko ganduɗa ko kañum woni conviction ji muɗum ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa hande yimɓe fof ndendat jaada e gardiɗo leydi ndi o ardo yimɓe fof ndewa caggal makko e ndeɗo haare saabu kay koko ganduɗa neɗɗo so ɓornima mayo équipe wona pour wiide ko kaari kaɓonto walla kaari kaɓonto kono ko équipe muɗum haɓonto neɗɗo noon ummotako gam haɓanade équipe muɗum hande boniji jaaha ha surka ha nato e équipe a janani mbiya yo nawor jabɓe saliɓe foof par la force on ɓornoto ɗum ɗo walla par la force on jaɓanto amen ɗum ɗo hande namnete ko koye holon monde yimɓeɓe goni hande beele jeeya tan koye aduna mo ganduɗa kamɓe joguiɓe kalis ɓe mbiyata ko minen joɓanma kono ɗumin beela ɗo ƴewata hayso tawi wona ɗum tagno min jobma hande ko ɗum ɗon tigui foti ƴewtede saabu ko wayni ma yaaha e contrat ji ɓe mbaɗanta joueur ɓe mbatta nannude ɗum nder hen e wiide so banggal debbate gorkati walla somin kaɓo naggam a jeyete hen walla naggam e naggam ɗum ɗon fof hande hulɓinima kono noon haare nde jokkat Sénégal foof dendagal Sénégal foof nani caggal oɗo ɓiɗɗo gorko woni tan Idrissa Gana Gueye saabu wona yidde makko wona diine makko wona ko ganduɗa ko hen jeeya gam tan wiide mawo ɓorno force ko banggal LGBT ɓe ganduɗa hande kamɓe goni aduna o aɓe curkina aduna o aɓe mbaɗa bone aduna o eɓe nanna yimɓe fof e boneli mabɓe hande noon yoni wiye stop yoni yoɓe kaaɗe koɓe goni ko ɓe goppa yimɓeɓe kamɓene e koɓe goni ko saabu ko wiyete ko ɓurti tan saabu hande wona lawol kamɓe LGBT ɓe mbiya ɓe dawartu yimɓe fof e boneli mabɓe hande comci sukaɓe ɓe mbaɗat hen floqué image uji mabɓe e couleur aji mabɓe paɗe sukaɓe a ƴewtintako a tawat hen image uji mabɓe e photo ji mabɓe ɗum fof pour forsude yimɓeɓe ha gara notitoɓe walla neɗɗo ɓorno tawa andani couleur
couleur aji ɓorno ɗum tawa hande yente koko ganduɗa koye mabɓe jeeya ha neɗɗo ƴeewe wiye kaari mata ko hen jeeya walla kaari ay wuttimo ɓornirawo ko marque LGBT walla naggam e naggam ɓe tampini yimɓe ɓe il est temps ɓe mbiye stop il est temps ɓe dartina il est temps ɓe gone koɓe goni ko ɓe goppa yimɓe ɓe eko goni ko koyɗi konngodi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen tuttude wonade janggo so allahu lamdo jaaɓi bani mon debba Aissata Ndiaye wonno heɗon hen e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane tawtoragol Baba Moussa Niang